C'erano Racing Bianco. Racing. C'è la gente il micro ma non udi di sera e c'è Racing. E bismillah ma andiamo a vedere ma di poi sono fatti segnan micro ma non udi di e bismillah. Eh, dum na Racing. Eh, bro. What did you do then? Did then Sheraton? Did Sheraton? Eh. Joni kam buri dogal joni dole de e fitina o no fe ko oro mum biiden na biere Abu al-Baghdadi o do jipnare 1971 o. On no mbiden ni debi puddi yande de be bi ko yobe ngar be gadoro taw gure takkiide e frontiere Syrie de debi janta to bank kirdel be te bedo kadi wodo mouvement islamiste ji ko buri heewdi hen kadi ko yimbe kadi suniyan kobbe be mbiden yimbe wonno be deserter taw ko armée mo ngarda taw ko armée syrienne taw jomen jobetaki ina wadi kadi hay woni kadi shi'en woni leji goddi kadi be fo kadi ko jante mabbe wone non wonna pour yidde islam ala ko yidde tan lamu ngu yo yan woni kambe be do islamistu jidi abena hay ngar bagdad dum wadi ko jeena sa hay sa fo atanta jina mbada to ko bondi me hebe ina me ene maye dum fo dan kambe ko be jaar ko be gandi ko be jaata ko paske ko yimbe hebliibe no feewi so tari abe jana yorato abe kebli so be jana yo be jana military yo be jana kadi tagu nuku je bade kadi tagu kambe de kadi bon ngoni hen kagure en baa kadi ngam gobe kadi tan wala wala jafra cerno ka jafra man garta ma ko yewtere ngonden bon dum wadi kambe de be ngare de be jene e Fallujah de be jene Fallujah ko temet tati ujunere neddo ko kanyum hodi e ngodo wuro ngodo wuro Fallujah ina temedidi jama e jumaji de be jeni hende be bonni ko heewi bonni wuro ngo jodi ha electricité ala te iran no way heewde petrol ni be kuppi dum wone kadi e labi kadi be tejji labi di pour soutenir laamu ngu wiina wada renforo wato yettu yimbe wiino ɓe ne mbaɗa résister contre mabɓe hewɓe hen dogi ɓeɓe jaggi ɗum ɓe koyni heddiɓe natte mabɓe heddiɓe ɓe jaggi ɗum ɓe mbari ɗumen nde ɓe mbari ɗumen hen ɓe gasi tan ko gasɗe ɓe mbari ɗumen hen woni ni ine mbiya woni yimɓeɓeɓe duppi ɗum kam c'est des ko information ngaji ngarɗa ni foti waɗede vérifié ene ganda taw hay leɗele mawɗe woni ne mbiya ɗum ɗo il faut ko waɗe vérifié ɗum ƴeewe ɗum ɗo holno ardi en kaali hen ono kanko oɗo Aboubacar oɗo kanko waɗi wonanno kadi alkayida kadi toppiri ha ferpe kono ko wiyete transfert so tawi joomum ko soldat taw jeeya ko mouvement alkayida hay jeeya so tawi ene yiɗi changede ummo e oɗo secteur fati secteur goɗɗo ko kanko toppiri ɗum ɗon affaire dossier mum foof ko ɗum wonen kadi fodɓe kadi yoɓɓede kadi ko ɗum ɗon wonen kadi haalisaji kadi so tawi kadi heɓama taw haalisaji ɗi tawko rekete ɓe kewɗum taw yimɓe ko journaliste en kadi ɗum naaɓe ɓeɓe jaggi haalisaji ɗi fof so gari kamɓe eɓe gandi ɗum ɗon holno yar kanko jeyno ko yimɓe feccoɓe he o yeehi kanko oɗo Aboubacar no mbiɗen ni hawwata luurodirde yimɓe ardiɓe e alkayida koyno aymane zahiri ne en kaali ɗum nani par ce que oɗon ko yimɓe ardiɓe alkayida jeeya ɓen mbimo aha haysno yehi irak omo haaɓe toon yo heddo e juɓɓudi won alkayida o wi ala kanko so yi tan ko yiɗi waɗe doole islamique ɗum waɗi o wadde mabɓe haɓe jaltini mum ɓe jaltini mbiya ngal o natti hengal wonde mabɓe kono noon ɗon makko omo suusi woni yimɓe kadi ina gummi toon to leydi siri to ina jenta makko par ce que mbi kanko mawojiɗo duuɓi aba kabayi hafizul asad ɓe donki yoyan ɓe donki heɓde koɓe jiɗi heɓde ko leydi ndi kadi boni toon angani alada wona yo ngar
départ ga hen ina ko taw ga na ngal ko ina ngal taw ko dole isla taw ko islami wala islami ngidin fo ene tu hobbe on non abe ni fe buri hen ummadi en kal nane ko ay tazini demiri angleter premier ministre kay ni wono ko gurti ko vacances wono ko na arti kay wi ko ma be ndukku europe ma gay be wala kirden be kirden france kam kay ina wayi ni hande wono ngelam ma kal hen ta kabiru mum to nane avion taw nan jaha en fayto mabito france ko adi fof wi aha hade men neddi on kabirde fof da wor mi nganda holno gonirben dum wadi ministre mabbe des affaires étrangères Laurent Fabius wi to nyande alkaido nyande ale dimanche ko benedo be nawi ton dani mi fuji nani wana tunji joyi ko sapo jere ton kango war makon ko nawi ton o bujaro ne fecho be woni hen ko fa fere ko safirte woni hen e nyamde e dino probleme wana ko yimbe be joyi ala ton lamu ala ton dum do kadi holno fota kadi reynirede holno kadi fitirte ha yimɓe fotɓe safarade ɓe walla ha fotɓe ñamde ɓe mbawaade hen par ce que hay hanki won hélicoptere goto yani hélicoptere uji ɗe tubbolaɗonoɓeɗum pour en walla hélicoptere o yani te woni yimɓe kadi ko hélicoptere uji ɓe jolata ɗumen ɓe nawa ɗumen kadi pourɓe co woni yimɓe cellani walla debbo rewɓe ɗum deden walla yimɓe nayeɓe no fewi walla sukaɓe koyeɓe nawata kono noon joni noon leyɗelle koko ɓuyniɓe no fewi no fewi no fewi foko ɓe kaɓe te aroɓe habde mabɓe ha dartinaɓe sona leyɗe tubakoɓeɓe par ce que pêche mar ga en ɓe mbi kamen ma kaɓe mabɓe kono ɓen kadi sono kaɓe mabɓe mbawa habde mabɓe kadi e nder leydi foof kaɓata e mabɓe tan koyi diwan mumen o kaɓa kaɓata par ce que kamɓe diwan mabɓe o mawontede 1000 km kamɓe ɗum ɗon woƴiɓe yoɓe nden ɗum kadi kamɓe ɓeɗo hono ɓeɗo turki en ɓe hono ɓeɗo ɓe mbiɗen pêche marga en ɓe kamɓe kadi ndenata affaire chrétien ɓe ndenata kadi affaire leƴƴi kadi goɗɗi kamɓe ganduɗa kewani ene kuuli wotoɓe islamiste uji ɗi woto momtu ɗumen o kamɓe kadi ndenata ɓeɗon ɗum waɗi tubakoɓe dokkuɓe doole no fewi no fewi no fewi no fewi mbima dokkuɓe kaɓirɗe kono hay sino dokkuɓe kaɓirɗe wona kaɓirɗe kadi kamɓe waajiɓe ɓe mbawa hutorat ɗumen il faut que tubakoɓe ma gadda affaire ngaji il faut kadi manawa ton yimɓe kadi taw ko de consultant gonoto kadi ina mballiɓe pour wawaɓe jangganaɓe kadi kono ɗiɗo fitiraji honno ono tolirte par ce que kamɓe ɓeɗo islamiste ji eɓe jogui fusil ji eɓe jogui hay missile ji eɓe jogui hay char de combat ji ɗeɗo gueɗe foof ɓe keptum koye solde tabi iraq leydi ndi ine jogino arama kono arama o tiɗani te laamu keso waɗama e gardugol ministre premier ministre keso kono oɗo maliki koko sali ɓeccude laamu ngu woyimo waɗ feere foof hay sino omo haɓe won yimɓe nan toon koye makko gondi ɓen kadi ina huuɗa kadi kanko ɗi woto yaade kadi rébellion o wiya heftinani laamu ngu ada kadi ceɗele sowna noon kono irak ene waɗama ko pression no fewi wanda ganda ala ɗo fayi amérique yiɗi mbaɗama ko pression no fewi wanda ala ɗo fayi nde fuɗɗa jabde onno laamu hesu ngu ɓen yo jooɗo yimɓe heɓe nan toon e nder leydi he woni hen ɓe galan liggueyaji woni hen jihin jiano ko interet gonno koyɗen foof jii ko goppata islamiste uji ɗi ene kefta leydi mumen par ce que ɓe jiino haɓe ɓatti bagdad kono hedde 70 km kono joni koɓe dartiɓe ko amérique yiɗi ko drone ngaji mumen ɗi avion ngaji mumen ɗi gonen tan koye bombardude ɓe ɗum waɗi woni gure ɗe ɓe keftino en kaali nane toon to diwan kirdu to kono kirdiji ɗi kefti ɗum ɓe mbi ɗum kadi ɓe manta hen allah no fewi aɓe manta kadi amérique yiɗi par ce que eɓe ganditino na amérique yiɗi ɓe kefta ɗum joni noon woni yimɓe kadi hewɓe kadi tawko irak naaɓe e galano liggueyaji wonen ko jangga wonen ko liggotoɓe wonen kadi o jangganoɓe wonen kadi o yawnoɓe kadi ha keeɓi retraite kono ɓen foof woni hen joni nder yim aɓen jeehi kamuji militaire uji he ɓe mbi ɓe totta kaɓirɗe kamɓene aɓe mbawa habtade wajiɓɓe mata mbawa sowde leydi irak ndi ete ɓeɗo yahoɓe ene mbeya totta kaɓirɗe kamɓe islamiste uji ene wayni taw ɓe mbaɗ infiltré e nder ɓeɗon tawni aɓe natina kamɓe koye mabɓe soɓe totama kadi kaɓirɗe kadi aɗa kadi caɗele par ce que taw ko jomum ko civil meeɗa felude wonani meeɗa yide felude so tawi kadi jomum wiya totte kaɓirɗe te kaɓirɗe wona kaɓirɗe tan masse 36 uji koton joguiɗen ɗi il faut ko kadi foof jomum ho formé holno felirta
فرمي هون وقت هون وقت فتي فرمي هون يار فرمي هون سورتو الفقدي وانا كان اندر نيلام غوتو ودي الفقري ما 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 جوت بنا كان غوتو مو بابا هيد كان بارن تاس نو فوني نام دي كان حفر خالص فورماسيون نام دي نيام دي جوم تي لي دي جولي اداتو لي دي على على لام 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 وانا نتون بدي لام كيزو كون اون جودا كيتو مون جوتو جودو وانا ايلو ko maliki wontun maliki ko sani de ciude lamu wi kay maliki ko maliki ko maliki lamu ko tuttu ko be e wona leden nan ko samu kampani namar joni premier ministre de wona mande na barak obma e hollande en e arabie saoudite be fuf bindimu bata goji pour wadde mo feliciter e do wona dem e lamu kisse non ban dara mitta mo ko ngul ciar ngal e ɗum noon musidɗo meɗen a jarama no fewi kadi min paami yewtere ma nde yewtere nama nde kadi waɗi fayida no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi emin mantuma emin manta kadi bandiraɓe arnoɓe ɗo nane ɓe ɓoggol ngol ɓoccidi saabu ngol teddu no fewi kadi ngol heewi dille ko ɗum waɗi hewɓe hen jeeyi caami ko noon ha welede amen ɗo joni ko nanateɗo koko laaɓi ɗo henne koko joni ɓuuri laabde tigui rigui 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 ewa eɗen calmina bandiraɓe arɓe ɗo ɓe foof en calmini musidɗo men ceerno ka ceerno kane kadi o naati ɓoggol ngol eɗen gandi ko ko musidɗo mo ganduɗa ɓoydaɗo kadi ganduɗo mo ganduɗa kadi ganduɗo ganduɗo tigui rigui so neɗɗo wiyama ganduɗo tan gandini wiyata ko ngalɗo ganduɗo andi walla ganduɗo andi kono islamien ko moƴƴo julɗo kadi gandodiraɓe no fewi so are radio he kadi eɗen mbiyam bisimilla ko arin ɗo ko ɓooyi seeɗa kono en ceerani kam e miijademo e jokkodirde makko saaha saaha foof eɗen mbiyam bisimilla makko radio kokori ko en calmini sohna Faty Sognane e dendagal bandiraɓon ɗon ɓe ɓinguel guelaji ɓinguel wonode fuddirde ko ɓinguel ɓinguel guelaji e ɓinguel leñol foof ko gotum kono min mbima hampodejo a jarama no fewni kadi annde kadi contribution mbaɗɗa o musidɗo meɗen Djiby Dia Djiby Dia to Allemagne min gandi nana hiira toon an sohna mole guel foof e sohna Habi Guiro e Harou Mama Diallo emin mbi on tan en jarama e kettogol oɗo gorko ganduɗo namo ganduɗa kadi ko jarlitiɗo e radio kokori ko jarlitiɗo kadi e gandal mum enen mbiyamo kankone kadi bisimilla ko o to banggene kadi eɗen jogui to en sohna Aissata Nia Aissata Nia ɓeɗandi kankone kadi omon to hen omo heeɗi e ɓoggol he ɗum noon emin mbiya tan on jarama haade am ruttade allole haade Aissata on gay ko ɓoggol he mi rokka Aissata wooda ko haali woda ko namdi hen walla woda ko werli hen haadam ruttade e mon sowna mum jiɗɗo namdade musidɗo meɗen Racine Dia haade makko timminde yewtere nde so Allah jaaɓi ene mo heddora tan yoyafa yewtere makko timmini kono eɗen jiiɗi tan minta sappo goo keddiɗo o wonde men tan beele mbawa uddorde lawol gotol ɗum noon Aissata Nia eyya ceerno Allah jarama jarama e kadi en jettoo musidɗo Racine Dia en jettoo no fewi e yewtere makko wonde fayda nde ɗum beltinima hen no fewi no fewi e sowna ɗum ko tan foto wasata yimɓe namde e ɓeeɗon mofrie eyyi moƴƴi ɗum noon a jarama Aissata Nia ne kadi ballal ma tigui rigui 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 ɗum noon musidɗo meɗen ceerno ka an kam ko joni naɗa kono salmi bandiraɓe tan kam ɓe ganda ɓe ganduma ko heddi ko min dokka hettinoɓe yewtere ɓe ɓen goto foof ne gamɓe en haala ceerno ka waaleykum salam wa rahmatullah seydi ka ceerno Yahya salminama a juurama salmitama a juurama en calmini kadi radio Kokri Congo bisimilla dendagal kadi hettotoɓe